jamge no waali fini weete men ñande mawde 3 siilu 2025 ina hawri 2 mawnum yaa 1446 so fowru dañita sande ladde yayno fowru ina weli koye ngal haa maayi ɓe mbi jamma fof ina yaha gure jeeɗiɗi ndeke so ndu dañita sande e gooto annda to jeyngol haadata firti ko joom ella so ɓuri wondiɓe mum baawka walla doole jooni yaltina ella mum fiya walla wayna nandidiɓe mum to dal Pulaar Murtude Diop yo jam ñaru lender hen